Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bella, hetto bella. Eyyi, ɗum noon en ngarti hannde jokkude ɗo daarol jobbo ngol ngonnoɗen e dow mum. Tawi en ngarino nde jobbo e baru njeeɗi waaloyde galle baru en. Tawi jobbo ene woppi to takko to suudu mum to. Noon koye ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Jobbo wi galle amen e galle baru en goɗɗondirani, ko mbedda gooto tan fayi galle maɓɓe. Ko mbeddiyel paangel ngel laaɓani. Ete hay so leelewal 13, kangel koye niɓɓere tan ngel woni. Yimɓe ene mbiya e ngel hoɗa, ko ɗum waɗi neɗɗo gooto rewata e maggel so jam jenngi. Mawɓe ene mbiya basi baralle ine njalta e maggel jamma. Hedde salatu kadi e wiide maɓɓe, gelobel ine yalta ɗoon, ngel haanɗini heewɓe. Yonta amen kam, hay ɓe ngoonɗinaani ɗum ɓe cuusa ƴeewndaade. Min e baru, tawde ko min ɗiɗo, min kulaani, min ndewi ɗoon emin njeewta. Min njetti galle maɓɓe, min mberti boowal, min leli. Paddinmi hooram, ngajjimi mbiɗa yeeɓa kammu. Koode ina ñaari, ma mbiya ko bojel aynoyi hannde. Miijooji ina mbayno ndiyam, ina mbala e nder ɓerndam. Ko miijooji ɗi ɓurmi añde ɗi, ɓurmi hulde, ko ɗiin ngonmi e miijaade ɗo. Ko laaranmi kammu o ko, mbiɗa miijoo so tawi ko toon saare goonga woni. Mi naamndoo hooram kadi, holko waɗi miin mboɗo hula haa ko mbiɗa saloo wonde ko suhaaɓe ngoni, te ko mi suha. Mi wiya kadi, mbele wonaa mbiyeɗen ko yen toppito aduna men haa wayno kono en maayata, kono yen kulla joom men haa wayno kono hojom paaɗo maayten. Kono mi wiya mbele neɗɗo waawa welnude aduna mum, toppito ɗum tawa woofaani joomum. Ɓerndam nde jaaboomi, aan hulɓin ma tan ko koyɗol ma ngol. Hakkillam o arti e koyɗol he kadi. Mi huli e koyɗol he no feewi, ete ko njiimi e maggol ko fof mi waɗaani ɗum. Mi meeɗaani warde hoore, mi meeɗaani yarde konjam, mi meeɗaani yiide dooño so wonaa e natal saka taccinde ɗum laawol. Hol miin, hol mbilew saka bonnude deedi. Mi wiya kadi e ɓerndam, mataw kono hewtiri noppam ni, ɗe geɗe ina karmi, ma ɗe ina ndagi, addani mi hoyɗude ngol kulɓiningol. Mi meeɗi yiide ɗo cappato warate, kono min mbiɗa anndi hooram. Mi suusa tawtoreede hare jogitiiɓe, saka noon no warde hoore. Hol nogay? Min hakkundam e joom suudu Gelaajo heɓaani to mbiɗa hoyɗa ɗum. Mi meeɗi yiide mo, kono hay ɗum mi meeɗaani mo hollitde, ete ko gila o suwaa reseede wonnoo. Kono so Geno hoyɗitini kam ngol koyɗol ko yiɗde mi. No Ceerno Moodi wiino ni, ko Geno ewni mi e diine muɗum. So joomam yiɗaano mi, o hollirtaano mi ni saare goonga. Mi wiya kadi mbele Geno e hoore mum ina yiɗa walla aña tagoore mum. Addani ɓerndam nde owlude ɗiɗo miijooji fof ko yiɗde nde takko yaade e takko. Kono miin o woƴimi kono momtirinaami bakkutuujam ɗi wonaa ɓeydude heen goɗɗi. Terɗe ɗomɗaama goofi, kono junngo wulotaako. Terɗe ɗomɗaama goofi, kono janngo wulotaako. Mi fawa juuɗe e balabam he, mi siftoro ɗe tagooje ɗiɗi kulɓiniiɗe ɗe Geno hollunoomi e koyɗol he, mi hula. E joomam, ko haɗi keedanaami ɓerndam e ɗi miijooji ndumtinaaɗi ɗi, ndumtinaande ɗi, ɗi kaɗaaɗi, kulaaɗi. Ƴewtiimi montoor, tawmi tataɓal jamma yawti. So mi moɓɓi gite tan, ko takko njiyanmi. Mi miijoo no min mbaddatnoo so arino ɗoon ndeen ni, terɗe ɓanndam ɗe fof ciftoro, pina, hay gitam ɗe njoora. Ina laaɓi mi to Takko lelii to o ɗaanaaki. No miijorto-moo-mi ni, ko noon o miijortoo-mi. Mi yiɗi ruttude ɓerndam e miijooji goɗɗi, kono ko Takko nde laɓi. No tuuyaaɗo mo ngonmi e lemƴindaade. Ngummiriimi seesa hade mi findinde Baru. Hankadi alaa no waɗetee, ɓernde waawtii mo joomum. Ɓoorniimi comcam, caddumi paɗam, ndariimi, ndeke Baruyel ɗaanaaki. Ndungtiimi tan, o huñi suddaari makko, o wii mi, "Giƴam, mbaɗa foolaaka?" Mbiimoomi, "Huunde ina boni tan laare." Mi ronki haŋaade terɗe ɓanndam. Miin, mbiɗa sikki tan mi wonaa malaaɗo. No ɓerndam nde laamoriimi ni ina ɓurti. O wii, "Malaaɗo dey, ko Geno anndi. Kono njobbo, anndu ko heɓ ma ko heɓi goɗɗo. Ko neɗɗo aadori noon, te faam ñalle fof saŋiino ɓoggol. Ɗum hoto haɗe jokkude njuulu ma e kulol ma joome. Ma wonto juulɗo kellifaaɗo no adiiɓe ngontiri juulɓe ni. Janngo so Geno woodaani ko accani en e aljanna makko, naatooɓe keewata." Keɓɓitiimi, mbiimi, "Baru, mbele no mbaami ni ko neɗɗaaku? So mi ronkanii ɓenndam, holno mbelsindirtoomi aduna e seytanaagal mum?" Baru jaabtii kam, "Neɗɗaagu dey weeɓaani, sabu seerndi neɗɗo e jowdi tan ko hakkille. So a anndii e hakkille ma wonde ɗum ina moƴƴi walla ɗum moƴƴaani, a suɓiima ko moƴƴi ko a golli, neɗɗaagu ma timmi. Ngam neɗɗo ko kalfuɗo ɓernde mum, wonaa mo ɓernde mum halfi ɗum." Kersumi e ko tini mboɗo tawtoya Takko suudam ko, kono ko haali ko walliti kam seeɗa, wonde ñalle fof saŋiino ɓoggol. Mbiimoomi, "Laare, mbaalen e jam." Njaaɓanmi udumere, nguddinmi, ndeftumi e mbeddeyel ngel neɗɗo gooto rewata so wuro leliima ngel, mbeɗo seloya portingol. Ɓerndam lornde mi nde, jogornde leeptude mi nde ina taƴa. Ɓerndam ina mooƴa, kenal ɓuuɓkal ina wutta, mbiɗa taaɓoo. Saare goonga yejjitaama. Ngarmi haa e damal galle amen, ndariimi, miicciimi, koyniimi kammu, njiilmi hoore. Konngol barungol arti am. Neɗɗo ko kalfuɗo ɓernde mum, timmaani neɗɗo on mo ɓernde mum halfi ɗum. Njuurnitiimi konngol barungol, ngol woɗɗi am no feewi. Ciftormi maamam ina heewnoo wiyde seerndi neɗɗo e jawdi tan ko hakkille. Tawnoo neɗɗo ene jogii hakkille, kono jawdi alaa hakkille. Neɗɗo ene miijoo, kono jawdi miijoraako. Ceerno Moodi e hoore mum ina faamnannoo mi wonde nde Geno tagi neɗɗo nde, o waɗi e mum hakkille. O wii ɗum, "Ɓernde ma ko yiɗoore, kono ndah hakkille neni. To nulat maami to, tawata toon koko boni e ko moƴƴi. So ɓernde ma yiɗi ko boni ko, mballitoroɗaa hakkille o, mbele cuɓoɗaa ko moƴƴi ko. Ko ɗum woni ɓural ma." Ɗo njejjitmi Takko, ngontumi e miijaade. Keɓtumi palal, njooɗiimi, tawmi ɓernde so woppidaama e sago mum, e yiɗde mum, nguurndam sattat, sabu en laatoto kulle ma mbaro kon. Tawde maayde diwataako, sorotaako, ko ma maaye tan, ko haɗi cuɓoɗen saare goonga. Ɗo ɓerndam e yiɗde mum palkisiimi, Geno e jamirooji mum labiimi. Sahaa fof mi ɓamta gitam, mi laara kammu o, kulolam ɓeydo. Kono nde ñippumi ɗi e leydi fof, ko e damal suudam he potanmi. E nder ngel cuurel, debbo pullo kam, kam tan ina waali. Ɓerndam nde wiya kadi, nganndumi o ɗaanaaki. Ko aan tan o fadi. Kono so mi So mi wii yo mi yewtu palal ngal tan, mi wayano tonngaaɗo, mi ronka. Asamaan ina jiimti am, mboɗo hucciti e suudam. Ɓernde ina waawna terɗe ɓanndam, hakkillam ina waajoo. Hol baajotooɗo so ɓernde hakkille ina kaɓa? Mbiɗa woni e o nganumma haa nanmi eeraango. Njeddumi ɗo njooɗinoomi, ɓerndam woni e tajje. Ndeke ko salaatu eera daaɗe gadane, ƴeewtiimi montooram, tawmi mi waɗi e dammal galle he ko ɓuri waktuuji 2. Ɗum haawimi no feewi. Ko ngummiimi galle Baru en jooni woni waktuuji 2. Koyniimi koode, njiilmi hoore, tawmi miin ko Geno jaggimi ɗo, haɗi mi naatde nder galle saka yettaade Takko. Ɗo ɓerndam jebbili nde tawti hakkillam, terɗe ɓanndam ngaami. Paltumi palal, njaɓanmi salligorde, calligiimi, njaɓanmi jama funnaange wuro. Ceerno Moodi juulni gasni, naatnumi, pimmi ɓerndam ko heddi e nguurndam am ko, kala ko mbiɗa golla, ko ngam Geno ngolliranmi ɗum. Nduwiimi, ñaagiimi yo won ballo haa mi huuɓna o aadi mo ngaadanmoomi. Nde ngasnumi naaflude e duwaade, hawri e Ceerno Moodi gasni wirdude, min njalti, min calmotiri. O wii mi, mi hattimaama hanki e jama he, mbaaraade selluno. Kersumi haalande mo ko heɓtunoomi hanki ko. Mbimoomi kay dey, mbiɗa selluno, mi dañno ngantu tan. Kono hakkillam woni heen no feewi. O wi tinno dey. O wi mi tinno dey, mo Geno jinngani kam tampaani, te aan ko kanko wonan ma. Mbiɗo welti e ko haali ko, ngam ko huunde nde ngoongɗinmi, ceettiimi. Tawi gite laaɓi ni, kono pewtumi tan ko galle Baru en. Pottumi e Fatel ina ummi galle maama men, ina ƴoogoya. Calminmoomi, mbimoomi mami ñawlu artude galle amen, horooɓe pattiram kaccitaari. Nde njettiimi galle Baru en, tawmi ko naattoyɗo nder suudu. Naatmi, tawmi omo hara, mbimi e ɓerndam ko ɗo de jambraagal haaɗi, jooɗaade juulata. Ɓooriimi, leliimi. Ko adii nde ɗoyngol ferotoomi, ngonmi e yettude Geno e no faluriimi e o bakkaat mo ɓerndam wokkantunoo mami winndane. Hawri hakkillam ina yeeɗi, ɓerndam ina deeƴi, mi tinaani no ɗaanoriimi. Nde pinoymi tawi ñawli, sabu ko ma Baru arti e gisel mumen nde findinimi. O wii mi, mbiɗa anndi kay mbaaldaa ka ɗaanaaki, kono ngol ɗoyngol nani wonta mbeejoor. Mi jaabaaki mo, ngummiimi, culmoyiimi. Baru laari mi moosi, o wi, "Gore, hanki so mbiɗa suusno rewde e mbeddiyel he min tan gooto, mi abbotono ma, mi artir ma. A yahatan no miiciimi, tawmi so a tinnanonooma seeɗa tan, a foolat Ibiliisa, kutiimi hooram e nder ɗum, ngam mi wallitiima no foti fof." Ɓoorniimi comcam. Baru ina moosa, mbiɗa anndi won ko yiɗi haalde. O wii mi wiino ma ɓernde ina metti haŋaade e ko yiɗi. Ibiliisa ina heewi doole, te ina wonna neɗɗo ko yiɗa waɗde. Keɓɓitiimi, mbiimi, "Baru, Ibiliisa ina heewi doole, saha Geno tagnoɗo ɗum. Ko goonga, so wonaano Ibiliisa, miin e hooram, mi suusataano rewde e ngel mbeddiyel. Ko kanko waawnimi, o suusnimi, tawi o anndaa ko malal fadimi to damar galle amen." Baru wi, "Hol ngal malal? Sina wonti malal ɗuma? Aan noon jobbo, nde Ibiliisa fewntiima e ma." Mbimomi, jina no aduna ko malal malkisaaɓe, ete min mbiɗa sikki tan koye malaaɓe njeyami. Kalanmomi no Geno dandorimi e o mbaɗa nimsa, no falurimi e oñingol, o wattimi e portingol. Baru ina andi ko kalanmi ko mi fefindaki ɗum, ngam hay bam makko wiyete yennirde mo to gesel maɓɓe to ko min. Ko on ni haalanimo wonde ko juma julmi salatu hande. Nde bam makko haali ɗum nde, nde ɓino hawdemo ngam omo andi to mbalmi. O wi malaɗo dey ko Geno andi, kono mi wondi caggal ko ɓenni, mi wonta woppu waktu. Minne mami rew e ngol ngol mbiyata portingol. Ete so sukaɓe ɓe ngari ɗo hande, mami famnuɓe ƴettugol carte natti ɗo helji. Mbimi Baru, tinnare wodanima ha lowƴa ɓernde ma tinnade ngam a dikkima mbir mo liɓata koye aduna. O wimi ko gonga, aduna ko mbir mo liɓata ko, kono omo liɓo nde o ɗurna. Mami ɗurno mo, mo ɗurnoriɗamo polɗa. Yo Geno wallu en e polgu, o walla kala julɗo. No yeeso Baru ngo artiri ni, e no lardata mi ni, gandumi ko haali ko ina tiiɗi e makko. Ete kanko fof e wonde mo fiira tiinde leydi, ala mo foti e hormade konngol makko. Miijam arti e takko. Geno andi no waldi e no finiri. Yidde o suka debbo ina mawni, yiddam e o suka debbo ina mawni. Min ne tawi ko gonga, ala mo pondumi takko. Kono gelli ko Geno tan ngodani kanko koddirɗo e jiɗodir. Mbimi Baru, so lorima, yo tawam galle amen. Hawri e Fatel arti noddude mi. O wi, "Dede, nene dey nana dari e dande mum." O wi, "Yo min ƴeewoy so jam jagguma gay." Mbimomi ko toon paanum joni. Takku fini. Fatel jaabi, "O fini kay." Kono hay kanko ne, o mono namdo holko jagguma gay ha joni. Omo fayi. Mbimomi, "Njehen." Min jetti, min tawi takko e jawli ina jooɗi to dow danki nenam to. Calminmiɓe, jowtumi, calminoymi nenam. Gittumomi e fayre makko nde, innumi e suudam. Ɓoytani, takko tawimi toon. O wimi, "An kam jobbo, holno cuɓiɗo saare gonga ɗanorta o waktu?" Mi jabaki namdal makko ngal, kono namdimomi no jamma makko sifori. O wi, "A majjani no jammam sifori. Mi rendinani gite, hange fuɗi. A kala ko dilli fof, mi wiya ko an ari. Mi meeɗani gonɗinde, ma woppam mi waala ɗo min tan. Ko ma nanmi salatu ina ere nde puɗɗimi ɗamtindadema. Min ni kalanmomi no mbaldumi, mbalmi ko angude, no Geno faburimi, haɗimi jolde e ngel mayel giɗade, ngel Iblis ilnirte bempelji jina. Takko ina wayno kirsuɗomi seeɗa ni, minen fof e wowdirde ko min kaldata ko, o huccitani, o huccitinani am yeeso makko ngo. O wimi, "Gila subaka min e Fatel min gonno ko yewtude. O famni kam ko heewi e gurdam maɗa gila ñande dono sanki ha joni. Ko wawi hen wonde fof tinnare wodanima. Min kam Takko jokkirani konngol mum, o tukki, o waɗi juuɗe makko e yeeso. Mi jimi mataw ko miijo makko hanki ngo arti e makko, wonde ko mi jiɗɗo yaltude e ko min kalduno ko. Mbimomi takku, faam mi yiddam e ma o waylaki ete ustaki. Kala nde poofmi, yiddam e ma ina ɓeydo. O wiimi, kono yonti ngannden ko en jibinaaɓe, ko adii ɗum ko en tagaaɓe. Njiɗmi wiide ko yo en ndutto e jamirooje tagɗo en. So tawii eɗen ndagni hakkunde men, kolliten jinnaaɓe men, ndannden gilli men, tawa ko e laawol ngonɗen, te nimsa woodunoyta en. Takko tukkiti, laari mi, gonɗi ina ndega e yeeso makko he, kono ellee ma mbiyaa ko ndeen ngo ɓuri welde laarde. Debbo dimo moosi, o wii, "Cey aduna." Ko ɗo deftere Daarol Njobbo e Saare Goonga gasi. Deftere Saare Goonga winndunoo ɗum ko musidɗo Ibrahima Dem, lollirɗo Babba Dem to Ndulumaaji Demɓe. Taranannoo ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye to Horkojere. Allah jaaraama, on njaaraama.